Heɗiiɓe FM Tabital, jam hiiri e mooɗon, worɓe e rewɓe, sukaaɓe e mawɓe, wonɓe Bamako e ɓadaale muɗum, on fof min kinni on e wakkati o, min njowti on, min mbelti sanne ko tawa on fof oɗon ngaɗi pelle pelle, oɗon njooɗi, oɗon kettini FM Tabital lefol 106.5 dow Soro Wassolu Mañambugu, oɗon ndoomi Taariki Tabital. Taariki Tabital mo annduɗon ana fawi e dow filla Seexu Aamadu e Hamdallaay. Nden noon miɗen anndi yimɓe ujunaaji ujunaaji woni doomuɓe ooɗo taarih mo puɗɗuɗen hannde ka ana yaha e jonte tati. So Allah jaɓi e jammaaku o, en ɓantan hono ɗo mbiinoomi on yontere ƴaɓɓiinde. Ɗum woni, en cifinooma no Hamdallaahi laamora, no Seeku Aamadu laamori Hamdallaahi, e no kanko e batu mawɗo ɓe ngollidirta banngal hono ɗaɓɓude dabareeji mbaawɗi moƴƴinde nokkuuje ɗe fuu, ɗum woni hakkunde Tummbutu e Jenne. Dabareeji ɗum mbaawɗi ñiiɓude diina alsilaamaaku, nden no ɗi ɗiɗi wonnoo sugulla makko. No suudu baaba wooɗira e no diina ka ñiiɓira. Ɗum wonnoo sugulla Seeku Aamadu. Nden noon, en kaali hono laamu jooɗiiɗo Hamdallaahi o ka no golliranno, no Seeku e hoore muɗum e batu mawɗo ndawridanno, e no duɗe ɗe njannginiranno, e no waaju waɗirteno to misiide ton, e no keƴaaɗo makko tawrete nokkuuje ɗe. Hannde min kaalana on nokkuuje ɗe Seeku Aamadu joƴƴini e muɗum heƴaaɓe. Ɗum woni hono leppi leydi ɗi mo laaminoo, sabi hakkunde Tummbutu e Jenne ana feccira leyɗe leyɗe, jaalleñi jaalleñi. Nenno gure kañum en e jaalleñi. So Allah jaɓi e jammaaku o ɗoon min ngarata ɓantude. Caggal hono en cifiima no mo laamori e dow Hamdallaahi, laamu makko o ana ƴaɓɓi Hamdallaahi e ko woni bannge muɗum fuu. Laamu makko o yehiino faa ɗo woɗɗi paale nay ɗe fuu filaade Hamdallaahi. Faa laamu makko ana wiyetenoo hakkunde Tummbutu kañum e Jenne. Kanko Seeku Aamadu, on anndi laamu makko o ana woodunoo du e hono jaalleñi. Ndenno ko ɓurnoo fuu fanɗude e ko o laami, ko ɓurnoo fanɗude fuu ana noddirtenoo ngeenndi, ɗum woni wuro. Ndenno wuro wonnoo hono arande arande laamu o. Nenno gure kuurɗe kañum en ndentannoo. So gure kuurɗe fuu ndenti fuu e ley laamu Seeku Aamadu Hamdallaahi keeñe, ɗum noddirtenoo lefol leydi. Ndenno so leppi leydi kuurɗi ndenti nden fuu, ɗum noddirtenoo leydi. Ndenno nde iwi leydi fuu jokka Hamdallaahi yaata, ɗum woni capital. Nden ana wayi hono Hamdallaahi yo capital, leydi yo région, lefol leydi yo sarkel. Ndenno ngeenndi, ɗum woni wuro, kañum wonno commune. Ndenno nii wonno Seeku Aamadu laamu o feccorino keeñe. Hono ko diina makko ka laamunoo ko yo gure 67,000. Gure, ɗum woni geelle 67,000 woni ko Hamdallaahi wiyanannoo keeñe. Ɗeen gure ana pecci hakkunde leppi leydi 340. Leppi leydi 340, ɗum woni leppi leydi 302 woni ko laamu makko o feccori. Ndenno ɗiin leppi leydi du ana pecci hakkunde leyɗe joyi. Ndenno leyɗe joyi ɗe du, so wonaa ɓeyda heen leyɗe ɗiɗi goɗɗe ɗe Hamdallaahi wiyananno, ka Hamdallaahi totti ɗum en ndimaaku mum en ko mbiyeten indépendance, ka wi Hamdallaahi ɓe gollirta. Jonno Hamdallaahi laamaaki ɓe no laamori leppi leydi goɗɗi ɗi ni. Ɗi jaalleñi ɗiɗi wonno Tummbutu e Jelgooji. Ndenno hono no laamu Seeku Aamadu o feccorino keeñen ni, walaa fuu ko waɗi ɗum so wanaa faa hokka nokku fuu gooduɗo e ley laamu makko o heɓude ko Hamdallaahi heɓi ko. Wuro hoɗungo e dow neema e dewral, wuro jokkungo diina Allah. Ndenno, hono lefol leydi fuu ngol ɓamuɗaa fuu, o joƴƴiniino e muɗum amiiru. Leydi fuu ndi ɓamuɗaa, o joƴƴini e mum amiiru. Amiiru o du ana suɓatenoo e ley batu mawɗo. En kaaliino Seeku Aamadu omo batidannoo e yimɓe woɓɓe, hono al aalima en, kawrital maɓɓe ngal noddirtee batu mawɗo. Beetee fuu eɓe mbatannoo so wallu haa juulaama. Hono suɓagol amiiru nokku du, ɗo waɗetee de hono no neɗɗo cuɓeteeɗo faa naata e batu mawɗo ni. Ko on haani tawdeede fuu, ɗum woni ko oo to du haani tawdeede. Ɗum ne en cifinoke e ƴaɓɓaade. So neɗɗo ana yiɗi naatude e batu mawɗo, so wanaa fanɗi fuu tawee ana dursi Qur'aana. So wanaa tawee ana janngi fay so dewte jetti e ley dewte fiqihi gonɗe e ɗatol Almaami Maaliki. Ndennoo, ɗum waɗatnoo neɗɗo amiiru du keeña, hono leydi faa laatoo keƴaaɗo Hamdallahi e jaalleñol. Ko ɓuri heewde fuu du, neɗɗo neleteeɗo faa laatoo amiiru jaalleñol fuu, a tawanno yo neɗɗo meeɗɗo naatde e batu mawɗo. Hono amiiru nokku woowaa taweede ana jeyaa to neletee to. Sabi Seeku Aamadu mo wii fulɓe ana korsini koɗo sanne. Sako du koɗo mo ɓe njogortoo deworɗo, ɗum woni mo sii gooto kañum e maɓɓe peccondirta. Ndenno on so yehi eɓe teddinira ɗum batte hono yo pullo ko, diina kaa du kasen ana hakkunde maɓɓe, ndenno o ɓe ɓuri yaawde jokkude illa e neɗɗo cuɓaaɗo e maɓɓe jaati. Aywa, o taykiima ɗum, ndenno ɗum waɗi so nokku fuu omo nelannoo hono goɗɗo yaade laamoyaade ton. O suɓataako du hakkunde ɓiɓɓe makko e rimdaaɓe makko. O suɓataako hono woɓɓe tan o nela yaade nokkuuje kulɓiniiɓe, o yoppa hiɓɓiiɓe mo ɓe, wanaa non worrunoo. Seeku Aamadu ana nelannoo ɓiɓɓe muuɗum ɓe rimri reedu, kañum e miiraaɓe mum maa mawraaɓe mum, yaade laamoyaade leyɗe tiiɗɗe kabaaru, ɗe nganaa jaɓanɗe diina ka sanne, ɗe nganaa jaɓanɗe mo kanko hoore sanne. Ndenno laamu makko o ga Hamdallahi ga, hono mbiruɗen no gollirta ni, laamu hono jaaleñol o du non gollirta. Ka lewru fuu laamu jaaleñol o ana neltira mo hono kabaaruuji to laami to. Ɗum woni no njuulu joomum en waarata e no jannde mum en waarata, alqadara duɗe gonɗe ton, e no moodibaaɓe ngorri e alhaali diina kese warka ka. Ɗum woni hono joƴƴinde Hamdallahi yo kapital diina ka, so tawi won saliiɓe na walaa, e no suudu baaba du gollirte. Ɗum woni nokkuuje ɗe tawee yimɓe wonɓe e mum ɓe fuu ana ndewri, hoɓe fuu ana ngolla gollal mum en, tawee tooñe walaa, ɗum woni tooñannge. Ndenno nelaaɗo Seeku Aamadu fuu yaade laamoyaade nokku, ɗum woni jaaleñol noddirteeɗo amiiru leydi. A tawan joomum kañum woni hono kaananke ton, joomum kañum woni hooreejo soldaseeɓe ton ɓe du, ɗum woni konu. Ka joomum neldete hono taƴoowo sariya noddirteeɗo kaadi. A tawan taƴoowo sariya o ka feere muɗum yo jannguɗo diina ka faa huɓindii ka, ana waawi sardude dewtere Alla nde e hadisaaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ndenno tawee hono laamiiɗo o du kañum ka no suudu baaba golliree e ko golletee ɗon fuu ɗum neldata kaananke o lewru fuu. Hono amiiru nokku o so mo suɓaama, batu mawɗo suɓiike mo, wii mo omo haani lammineede nokku maani, mo nelataake yaade ton so wanaa kawrital waɗee ɗo misiide mawnde ɗo. Ngal kawrital eɓe noddira ɗum batu laammingol. Batu lammingol, on batu so waɗi fuu, joomum hoɗum hokkete? Mo hokkete kufina mo fulɓe ñaayrata, mo hokkete hono kaddule ɗe kaanankooɓe ɓurno ɓornaade keeñe, mo hokkete dewtere Alla nde, ɗum woni Qur'aana. Ndenno mo hokke hono hadisaaji fiqhi ɗe fuu. Ndenno hono e ley jaalleñi ɗi, jaalleñol fuu nelaaɗo ton o ko haɓonto yo ɗen kulle ɗe mbiɗen ɗe. No diina Alla ka ñiiɓira, ɗum woni alsilaamaaku, kañum e hono golleede suudu baaba o du tawee haɓooji ngalaa. Ɗum woni so taw ɗum batte gese, so taw ɗum batte duuɗe ɗe huɗo ngoni e mum, so taw ɗum batte ndiyam, hono jeyal muɗum ngal pati waddondira yimɓe caggal hewti ɓe fuu ɓe laatiima alsilaama en. Ɓe fuu du ko ɓuri heewde hen ko fuu yo pulaaku, ko wanaa hen pulaaku fuu yo hodduɓe pulaaku faa ana nana fulfulde. Nenno, hono kaananke lamminteeɗo jaalleñol, mo halfintaake hono gollude ko mo yiɗi fuu. O johoo ton laataade keƴaaɗo kaananke mawɗo gonɗo Hamdallahi o, faa mo hollita ɗum huunde fuu no ton worri. Ka won hono décision ji, ɗum woni won ko mo waawaa gollude. Hono semmbe golle makko fuu, en kaali yo donnude ton sariya dewtere Alla nde, ndenno e seedaade ko waɗata ton faa humpita Hamdallahi. Hono lampooji, jakkaaji neldeteeɗi yaade hono Beytel Maali fuu du, kanko hawrintinta ɗum waddude ɗum Hamdallahi, ndenno ɗum yo golleeji makko. Hayo jooni ka, en naatan e jaalleñi goodunooɗi keeñe Hamdallahi. Hono jaalleñi ɗi Hamdallahi laaminoo, en kaali yo jaalleñi joyi, e jaalleñi ɗiɗi goɗɗi du Hamdallahi ana laami ɗum, ka kañum en ka wii Hamdallahi ana haaɗa e maɓɓe so tawi ɓe alsilaame en, maa so ɓe nganaa du ɓe njoɓa hono haddi, ɓe njoɓa hono lampo ko keefeero yoɓata alsilaame so yiɗaa haɓeede hono wolde tuubingol. Ndenno, jaalleñi ɗi, jaalleñi joyi ɗi Hamdallahi donndanno e muɗum, wii muɗum jaati jaati faa keƴaaɗo maɓɓe ngoni toon. Ɗi yo Maasina tafon, kañum e Jenneeri, nenno e Kunaari, e Fakala, e Gimballa, ɗi woni hono jaaleñi joyi ɗi. Maasina, Jenneeri, Kunaari, Fakala, Gimballa. Ɗi ka keƴaaɗo Seeku Amadou woni e mum, kañum wiyanta toon, kañum neldata Hamdallahi huunde fuu ko gollete. Hono jaaleñi ɗiɗi ɗi Hamdallahi wiyanannoo de ka fota honno ɗi gaani keƴaaɗo maɓɓe jooɗataako toon. Ɗum yo Tumbutu e Jelgooji. Tumbutu ni ɓe tawi ɗum yo wuro diina, gila nde Hamdallahi waranno hoɗude nde. Ka Tumbutu diina muɗum ka ana haaɗunoo tan e duɗe ngonto ana jannge. Ka so neɗɗo janngi tilike, so welaama yaltan, so muuyi tooñoyan. Nden ɗum ka hono jannginooɓe killaaka. Aywa, Hamdallahi ne wona noon worri. Yimɓe ɓe jannginte, neɗɗo fuu du gaɗɗo ko waɗataake fuu ko dewtere Allah nde wii ko donnete dow mum. Nden ɗum seenduno nokkuuje ɗiɗi ɗe. Ɗum waɗi so Hamdallahi muuyi nanngitoyde Tumbutu e ngaran ley heen faa wiyana ɗum. Jelgooji, kañum en ka wona hono yimɓe jaɓunooɓe tuubude wakkati gooto. Seeɗa tan wonnoo toon alsilaamaaku. Ka Hamdallahi haɓino e maɓɓe arande ronki hawde ɓe. Nden no waajibi jooni ka ndaara nannga e maɓɓe haddi de, yoppa ɓe keddoro honno ɓe ngoriri ni. Eɓe njaɓannoo du yoɓude ɗum hitaande fuu e ngara heen. Nden no jooni en puɗɗitan jaaleñi ɗi gootol gootol. Jaaleñol fuu hono worrunoo. En mbii jaañolol arandewol ngol yo jaañolol Maasina. Jaañolol biyeteengol Maasina ngol, ngol kañum ɓuri ɗi fuu laataade jaañolol manngol e jogiingol nafaka banngal jawdi e jogiingol hono filla ko wiyetee histoire e ƴaɓɓaade, hono ɗo yimɓe ñaaƴannooɓe sanne, joy en jawle, joy en semmbe, hono joy en suyɓe du haɓotooɓe ngonnoo. Nden no ɗon wonnoo ɗo laamu arɓe wonnoo arande nde. Ɗum waɗi so ɗon ana noddiree wuddu pulaaku. Nden noon, hono binndoowo gooto biyeteeɗo Joseph Veillard, kanko o wiyiino Maasina yo hono nokku e ley leydi ndi, nokku ɗo Hamdallahi wiyanannoo keeñen, ɗo burgu woni, ɗum woni ɗo huɗo heewi, durooɓe fuu ana kasindini e muuɗum. Nokku ɗo hono nabbe ndiyam keewi, ndenno maroo daaba fuu ana hasindini e ndiyam, demoowo fuu ana hasindini e ndiyam, awoowo fuu ana hasindini e ndiyam. Nokku du keewɗo liɗɗi sanne, wonande hono dowunkooɓe, ɗum woni jokka seenankooɓe, hayrenkooɓe e kunarinkooɓe tiimuɓe Maasinaari ndi. Kañum en ka ana kasindinno e maɓɓe e ɗee ɗo nokkuuje. Maasina ana woodunoo du kasen yo nokku, Maasina yo nokku diinankeejo wonno, yo nokku ɗo jaagu yirwuno e muuɗum sanne, ɗum woni commerce. Ndenno, ono maayo seekoowo Maasina yaade ngo, ngo hollondiranno Tumbutu kañum e Jenne. Jaagotooɓe wonɓe Tumbutu e jaagotooɓe wonɓe Jenne, ɓe fuu ɓe njettiraaka ɓe ceekan Maasinaari ndi so eɓe njiɗi yirwinde jaaguuji maɓɓe, maa somoyaade, maa soottoyde ko jogi. Ndenno Maasina kasen yo centre politique, ɗum woni yo nokku ɗo hono kabaaru laamagol, ñaaƴande laamu e yiɗde gollude suudu baaba ana wonno e muuɗum sanne. Hono arɓe ɓe kañum en mbiyananno nokku o. Ndenno Maasina du, so a ƴeewi no waalorino, yo hakkunde Jafaraaɓe e Deeboy, hakkunde Jafaraaɓe e Daande Deeboy, wardude Kaareeri, hakkunde Kaareeri e Fakala. Ndenno hono ɗum fuu jaɓiino, Maasinaari ndi fuu jaɓiino jokkude Seeku Aamadu caggal kaw makko mo o heɓuno Nukuma. Ɗum woni ko o hawno Nukuma to hono arɗo o, arɗo nguuroori, mo o hawno Nukuma o kañum e hono yimɓe muuɗum. Ndenno seeɗa caggal ɗum tan Maasinaari ndi fuu jokki e makko. Ka faa Buubu Arɗo Galo du horni haɓaade so ronki, nden woni jaati hono ko wii diina ka heɓi dogude faa wooɗa e dow hono ɗo arɓe ɓe laaminoo ɗo, ɗum woni Maasinaari ndi. Hono ameeri arandeejo mo Seeku Aamadu neldi laamoyaade Maasina yo Boori Hamsala, on yo denɗi ko laatoto. Ndenno on yo nelaaɗo non faa tawee ana woorta Wuro Ngiya. Sabi Wuro Ngiya ton wonno capital arɓe ɓe, ndenno diina ka e maɓɓe haɓi so ɓamti Maasinaari ndi. Ndenno diina ka nelda ton neɗɗo mum jooɗo e mayri, ɗum kay ana nanndi hono yo hokkude wonki mum konne en. Ɗum waɗi so ɓe mbii, aywa, hono nelaaɗo maɓɓe arande ton faa laato keƴaaɗo maɓɓe, Boori Hamsala, mo jooɗataako Wuro Ngiya. Ndenno, hono capital arɓe ngal ɗum Wuro Ngiya, o jooɗataako ton. Waajibi sona mo ñiiɓa wuro heso laato capital diina ka to Maasina ton, ngo wuro kañum inndira Tenengu. Nden noon, hono yimɓe Hamdallahi ɓee ni, ɓe njatiima hono capital Maasina kesal ngal, ɗum woni Tenengu, waajibi so wonaa waɗanee batu faa délibération waɗee, ɗum woni yamiroore waɗee wuro ngo mahee. Batu mo ɓe ngaɗi o, ɗum woni batu mawɗo Seeku Aamadu e alaalimi en woɓɓe ɓe o batiditta ɓe, ɓe mbii ɓe ƴeewa hono nokku tawaaɗo ana waawi laataade hono heedoode hakkunde Hamdallahi e wuro Ngiya. Tawee so wuro ngo mahaama fuu, nde arɓe ɓe muuyi jambitaade fuu ƴiwde wuro Ngiya, tawee eɓe njogii toon hono wuro ngo ka e wii diina ka woni yo wuro manngo du, ko wonaa hono guroy pamaroy koy wuro Ngiya hulata ɗum. Ɓe ƴeewi nokku biyeteeɗo Toggere Hoore Sambaaru Yerooru. Nden no ɗum ana hirnaange ngeendi mbiyeteendi Peŋa e hono maayo Jaaka ngo. Nden no hakkunde Dia e Kora, kilooji 60, hono ɗum woni kilooji malli hemre hirnaange, naaytoraade ɓaleeri wuro Ngiya. Ɗon woni nden no ɗo Tenengu honna. Hono golleeji honnugol wuro Tenengu ngo halfinaama hono riimayɓe wonnooɓe toon, kañum e hono rimɓe yarriiɓe naatude heen, tawee tilsinaaka. Nden no hono plan no ngeendi ndi mahirtee ni fuu, ɗum kay Hamdallahi kañum hokki. Nde golleeji ɗi tilinoo nde, udditidde ngeendi Tenengu ndi jooni ka, ɗum du batu mawɗo jooɗike kasen Hamdallahi, so wii ɓe kawri e kulle yogaaje. Wuro ngo ni, Boori Hamsala kañum adotoo laataade kaananke muuɗum. Nden no hono riimayɓe wonnooɓe e golleeji honnugol ngeendi ndi du, ɓe keddoo toon pati ɓe njaha fay nokku, batte hono remude, hono burguuji ɗi ɓe njogii toon, ɗi maaro moƴƴata e muuɗum sanne. Hono wuro fuu du ɓadiingo toon, wiyaama wadda hono galleeji ɗiɗi naa tati, eggina yimɓe muuɗum ngadda ɗo wuro heso ngo woni ɗo, faa ɗon laatoo capital diina ka e ley Maasinaari ndi, faa tawee eɗum waawi hirondirde e wuro Ngiya, hono wuro ngo tawi diina ka hoolaaki wuro Ngiya sanne, e batte arɓe ɓe e diina ka ana luttondirnoo. Nde ɓe murtata fuu, tawee diina ka ɗo ana jogii ɗo capital manngal, nden no ɗo yimɓe muuɗum tan ngoni. Hono non woni no galleeji ngadda, won galleeji du ƴiwɗi Hamdallahi warde, ɓe ngari ɓe koɗi e ley Tenengu, ɓe ngaɗi ɗum wuro mawngo. Nden no ɓaleeɓe remooɓe, kañum e hono galleeji moodibaaɓe jannginooɓe, e galleeji fulɓe woɗooɓe durooɓe daabaaji muuɗum'en. E galleeji hono jooni ka huunde fuu ko jamaa o hasindini, wayluɓe e maabuɓe e ko nanndi e mum fuu ngadda konna toon. Aywa, nden no hono ɗo Tenengu e hoore muuɗum woni ɗo, aywa, diina ka jatike nde suɓotoo faa honna wuro ngo nde, suɓorike ɗon batte nafakaaji yogaaji. Sabi Tenengu ana toowti wuro Ngiya, en mbii kilooji malli hemre, kilooji 60. Ɗum ana hokkannoo hono Tenengu taweede wuro Ngiya waawaa juhude ɓe, tawi ɓe nanaay geenkoy pamaroy, ɗum woni guroy pamaroy keewkoy ana pali hakkunde maɓɓe, ɓe mbaawaa yawtude ɓeen fuu fey tawee Tenengu heɓaay nelal ngal. Nden no hono Tenengu ana hiɓɓi kasen e Peŋa, hono salndu ndiyam woni hakkunde Tenengu e Peŋa, ndu salndu du ana hokkondira Tenengu kañum e maayo Jaaka ngo. Haya ɗum ne ana hontinoya Tenengu faa e maayo manngo ngo. Maayo manngo ngo ne ɗo commerçant en ƴiwooɓe Tumbutu e ƴiwooɓe Jenne e maggo ƴaɓɓorto. Nden no Tenengu ka ana hono ko wiyetee axe stratégique. E ɓe nokku ɗo fay huunde humpintaako ɓe ko golletee hakkunde Tumbutu e Jenne fuu keeña. Aywa, nden no hono hiɓɓaade maɓɓe kasen Monimpe, kañum e Saaro e Kala, ɗum du ana hokka ɓe kasen hawjanaade diina ka, hono bambaraaɓe tawaaɓe njarraaki diina ka, nden no ɗon du eɓe nafa, kamɓe hono wuro Tenengu joƴƴinaango nden ngo. Haya, ko wari faa laato tiiɗalla seeɗa, arɓe ɓe laaminoke toon qarnuuji nayi, ɗum woni duuɓi 400, faa duuɓi goɗɗi ana pawii heen. Nden no ko golliraa duuɓi 400 e ko yowi e diina warka jooni Temmbu faa tawee ana wara ana itta oo laamu, ɗum laatake hono huunde newiinde. Kaa diina kaa no hono ko golliranno de, jannginde, waajaade, e so ɗum fuu nafa e haɓaade. Nden no arɓe ɓe du, ɓe mbii ko tawa heen fuu hono wonɓe e diina kaa ɓe yo fulɓe, kamɓe du ɓe fulɓe, ɓe mbaalti, ɓe acci. Hono fulɓe jafaraaɓenkooɓe, kañum e koye mumen du wiyaa hono faa ɓeydana Tenengu ndeenaagu, ɓe egga hono eɓe keettunoo maayo ngo junngo ñaamo, ɓe ƴiwa toon ɓe ngarta junngo nano, ɗum woni so a ƴeewi ɗo teere o yaarata ɗo, ɓe ngarta junngo nano, faa tawee kamɓe e Tenengu, hono maayo hono hantiingo fuu falaaki so wanaa hono maayel Jaaka ngel, tawee eɓe mbaawi lummbude wakkati fuu yaade. Hono no jafaraaɓe egginiraa so hootiri oo to bannge ni, non woni no batu mawɗo wiiri, geelle goɗɗe du egga ɓattito Tenengu. Ɗum woni ngeenndi mbiyeteendi Daaru e ngeenndi mbiyeteendi Ciile Mbeeya. ka hannde ene wiyee Tilembeya. Ndenno, hono ɗeen gelle fuu, Hamdallaay muuyiriiɗe faa tawee tan ana waɗa contre pouvoir fewtude e wuro Ngiya to arɓe ɓe ngonnoo keeñen to. Ndenno, ɗeen gelle ɗe ñiiɓa, ɗe ngaɗa gelle hono yimɓe jooɗiiɓe, ko wonaa hono egga hoɗaaɓe taweteeɓe ngalaa ɗoon ceeɗu ka ngonɗon ndunngu, ɓe kaɗaama waɗde ɗum. Nde yiyaa fuu tawi jama ana heewi ɗo. Haya, kaanankooɓe diina ɓe cuɓike du kasen nokkuuje goɗɗe yimɓe mum en. Hono ngeenndi Mopti ndi ittaa hono ɗo wonnoo ɗo wiyetee Charleville. Ɗum woni hono ɗo wiyetee Mopti hinde hannde, kañum du nattaa tafon faa Gemmbe. Sabi toon hono maayo ɓaleewo ngo ana ƴaɓɓoroo ɗon. Ndenno hono jaagotooɓe ƴiwooɓe Tummbutu, waawɓe taweede espion en Tummbutu ana e muuɗum, maa ƴiwooɓe Jenne ana ƴaɓɓoroo ɗon. Ndenno ɗon du diina ka itti yimɓe heewɓe Charleville ɗo wonnoo Motti, so waddi ɗum en ɗo Gemmbe ɗo. Haya, hono Motti e hoore muuɗum wartiraa hono ɗo woni jooni ɗo, ndenno ɗon ana wiyetenoo Duungel Seɓɓe. Ndenno ɓen du njoƴƴinaa ɗon. Haya, caggal majjum, hono yimɓe wonnooɓe nokku biyeteeɗo Sono, kañum en ngartiraa Wuro Moodi. Yimɓe wonnooɓe Hoore ngartiraa Hamdallahi, e yimɓe wonnooɓe Jagama ngartiraa Tuma Jomu. Hono Seewaare, kañum du wiyaa hiɓɓitoo funnaange seeɗa. Ɗo Seewaare woni jooni ɗo, yo funnaange seeɗa e dow ɗo wonnoo arande ɗo. Hono ngeenndi Konna ndi, kañum du wiyaa nabbita funnaange ƴiwde e hono maayo ɓaleewo ngo. Konna ana timmunoo maayo ɓaleewo ngo, ndenno egginaa toowtinaa ngo. Aywa, ndenno hono imminde yimɓe ɓe fuu yo jate wonnoo. Hono konuuji yimɓe konne en diina ka, wawɓe wakkati fuu taweede ana immoo ana juha Hamdallaay, maa juha hono wuro manngo ɗo amiiru leñol woni, ɗum saabi so hono ɗeen gelle fuu egginaa. Tawee ɗo eendiɗaa fuu wayra aɗa yaha faa njottoɗaa ngeenndi wootiri wondi e diina ka. Tawee a heɓataa hono laawol gootol cuppotoongol faa Hamdallaay, kapital ngal, tawee walaa fuu gelle ɗe ceekuɗaa, a heɓataa no ɗum. Noon woni no gelle ɗe fuu egginiraa. Haya, jooni ka, caggal kaw Nukuma o, ɓee yimɓe fuu njoƴƴinaama, gelle ɗe fuu ñiiɓaama, dawla diina ka yehi nokkuuje ɗe fuu. Diina ka yiɗunooka hono hokkude hoore muuɗum semmbe faa tawee arɓe ɓee ka ana kula ɗum. Ndenno ɗum woni Maasina keeñe, hono laamu Maasina o, kañum e hoore muuɗum ka noon woni no waɗiraa. Maasina kañum laaminoo ɗum fuu, no foti hono yaajude nii fuu. Haya, caggal ko Maasina ko, en kaalan haala Jenneeri. Ɗum woni Jenneeri. Toon du en kaali hono wuro Jenne ngo e hoore muuɗum, kañum e hono ko ɓadii ɗum, maayo ɓaleewo ngo e raneewo ngo fuu. Jokka ƴiwde Sanaari yaade Fakala, ƴiwde Muraari yaade Sebara. Sabi eɗen miccitoo caggal hono kanko Seeku Aamadu, caggal ko yimɓe joom en annde Jenne ɓe ndiiwnoo mo nde o fuɗɗatnoo golle o nde, Sebara woni ko mo wonoynoo. Hono ngeenndi Jenne ndi, kañum wonnoo hono wuro manngo diina, kañum e wuro anndal e ley burguuri ndi fuu. Ɗon wonnoo du hono wuro jaagotooɓe mawɓe innde annde en. Nden no waajibi so wonaa diina ka darta hewta ngo wuro, yalla ana heɓa wiyande nokku o fuu. Ɗum saabi so hono kaw mo Seeku Aamadu heɓi Nukuma o, hokki mo hoolaare wiide diina ka ana waawi dartude nanngude Jenne. Ana waawi dartude nenno nanngude Jenne. Hono yimɓe Jenne ɓe, kañum en kaali yo yimɓe jaagotooɓe, yiɗɓe hawjaade hono intérêtji ɗi njoginoo toon. Heewɓe maɓɓe ka fuu njaɓani Seeku Aamadu wakkati gooto. Aywa, Seeku Aamadu du jaɓiino bayƴa ka ɓe ngaɗi so ɓe naatti e diina ka, faa naɓi keƴaaɗo muuɗum to Jenne to. Ka hono yimɓe Maarok, ɓe mbiɗen ana noddirteno armaaɓe ƴiwɓe e yimɓe Maarok, jokka ɓamondiral ngal no waɗi faa tawee jeyaaɓe Maarok keewi no Jenne. Kamɓe ka, nde wonnoo eɓe njogorinoo hono kaanankooɓe ngeenndi Jenne ndi, ɓeen darnde hono njiɗaa, ndenno darnde hono ɓeen njiɗaa no tawra hannde hannde o diina ka waɗii ni, sabi kamɓe ɓe njiɗaa wii fulɓe tawe e maɓɓe. Ɓe njiɗaa wii fulɓe tawe e maɓɓe, kamɓe armaaɓe, sabi kamɓe e aaraaɓe Maarok woni ko ɓe ƴiwi. Ndenno ɓe puɗɗi waɗde hono fitinaaji e ley ngeenndi ndi. Wakkati fuu ɓe imminan baasi, faa tawe ana bonna hono laamu keƴaaɗo mo Seeku Aamadu neldunoo Jenne arande o. Nenno noon ɓe jokkiri faa ɓe mbari mo kanko keƴaaɗo diina Alla ka gonɗo to Jenne to o. Nde ɓe mbarnoo mo kanko nde, fulɓe wonɓe e Jenne ɓe tafon e dow hono yiɗde haɓaade e yombitanaade sii muuɗum e jinngande suudu baam mum en. Ɓeen adii muurtude, mbari ko heewi e maɓɓe, kamɓe yimɓe armaaɓe iwɓe e Marocain en ɓe du, ɓe muurti, ɓe noddi hono konu Bambaraaɓe Segu, ɓe mbino ɗen kañum en yo kaanankooɓe mawɓe ngonno. Ɓe mballi ɓe, nden no ɓe mbari pulaaku o faa luuɓi to Jenne to. Haa jokka hono kamɓe kaanankooɓe hiɓɓe ngenndi ɓe e heyɓe ɓe, ɓe ukkondiri. Amiiru Manngal, kanko o yaadi toon e konu mawɗo, nden no o ɓamti, o nanngi ngenndi Jenne ndi, lebbi 9 omo filii ndi, omo uddi ndi. Aywa, faa hono kaadi en Hamdallahi ɓe cari, ɓe kolliti hono ngenndi Jenne ndi, hono golleeji ɗi armaɓe ngolli toon ɗi, ɗum muurtere bonnoore diina, bonnoore deeƴere e ley wuro. Nden no ngaɗi e maɓɓe jukkungooji mawɗi. Ɓe njukkaama, ɓe njoɓa laañe 1000 silaamu. Ɓe njoɓa, ɓe njoɓira, ɓe kokka malfe 80. Ɓe ndokka hono mutakal 1500 kaŋŋe. Ɓe ndokka hono tatoɓere jawdi ngonndi ndi ɓe jogii kamɓe yimɓe Jenne heertaade hono armaɓe ɓe. Nden no hono yimɓe ɗiɗon wiyaaɓe kañum en jaati ngaddi nde muurtere fuu faa mbonna ngenndi ndi. Ɗum woni Kumbe, kañum e Kaasum. Kamɓe ɗiɗon ka ɓe caraama, ɓe ngaɗaama hono eɓe kaandi e masimbineede. Nden no kamɓe ka ɓe mbaraama. Seeku Amadu mo yaltini hono armaaɓe tawaaɓe ana njogii to soorooji to Jenne to, o teeti ɓe tatoɓere soorooji maɓɓe ɗi, mo fecciti ɗum hakkunde hono heƴaaɓe diina ka e yimɓe Jenne ɓe ɓen torrunoo sanne. Hono tatoɓere jeyal maɓɓe, hono tatoɓere jeyal kaananke maɓɓe Fuufu o, tatoɓere jeyal muɗum, tatoɓere jawdi mum, ɗum ka waɗa jeyal Beytel Maali, ɗum ka forba laamu o jeyi, faa tawee ana gollira golle diina ka, golle suudu baaba fuu hakkunde Tummbutu e Jenne. Hono yimɓe tawaaɓe ana yo joom en leydi, ɗum woni jeyɓe toon leydi, tawaaɓe e armaaɓe ɓe, kañum en du teetaama, hono e leyɗe ɗe njoginoo, wonande hono yimɓe Jenne lohuɓe ɓe ɓe tampinnoo, so ɓe ɓilli ɗum en banngal hono jokka Baradadi, Seenosa, kañum e Feemay e Ponndoori, ɓe yimɓe hono jeyal maɓɓe leydi ngal fecca hakkunde mum en. Hono ɗen gese peccaaɗe ɗe no hono mbiruɗen ni, aywa, ɓe kollitii ka ɗe laatanooki hono gese doneteeɗe, maa du hono mbawɗe fecceede, maa du sotteede, ɗum ka ɓe kaɗaama kamɓe hono hokkaaɓe ɓe du. So a hokkaama tan a reman heen aan kasindinɗo o, nden no so taw a tottu diina ka gila aɗa wuuri, so taw a maayi du diina ka ɓantan kañum jeyi. Nden no hono fulɓe ɓe Hamdallahi mooɓi faa tawee ana nannga Jenne, non woni no ɓe keɓiri kaw e dow armaaɓe ɓe. So ɓe timmini hono laamu armaaɓe e dow wuro Jenne ngo, ɓe timmini laamu mum en du e dow hono Burguri ndi fuu no ɓe potunoo dawla e heewde semmbe e heewde jawdi e huleede. Nden no hono ɓurɗo fuu tinnaade e kaw mo pulaaku heɓi o, yo Amiiru Manngal. Kanko laatii du hono amiiru ngeendi Jenne ndi arande e dow wii diina ka, caggal hono uddere Jenne nde. Nden no mo heddike laamaade du faa 1838, nden hitaande woni ko mo itta e laamu. Nden no ɗum woni hono jenneeri ndi yoga e ko kaanoɗen haalde e jenneeri. So jenneeri ndi yalti heen, en kaalan jokka haala kunaari. Kunaari yo hono ana wonno e laamu Gelaajo Hamboɗeejo. Nden no kunaari ndi hono to funnaange kañum e Saahal eɓe keerondiri e Mootti. Nden no hono eɓe keerondiri du kasem e Banjagara hayre nde to funnaange to. Aywa, hono banngal leyga, ɗum woni Burguri ndi, eɓe keerondiri e hono maayo ɓalewo ngo, e yaade faa Ɓaleeri, eɓe keerondiri e maayo ɓalewo ngo yaade. Nden no hono caggal kaw mo Seeku Aamadu heɓunoo Nukuma o, ɗum woni wolde makko arandeere nde, Gelaajo Hamboɗeejo jaɓi naatde e diina ka, kañum e hono wii mo joginoo e kunaari o fuu, e konu mo joginoo fuu. Seeku Aamadu ɗalii mo heddoo o hooreejo, ɗum woni o amiiru to kunaari to, kaa o noddirtaake amiiru. Jono ɗalii mo heddoo hono no mo laamorinoo toon, laamu njaahilaaku, sabi ɗum wonaano hono laamu diina. Nden no Seeku Aamadu jaɓaynoo, o golla golle keƴaaɗo diina, hono no heƴaaɓe woɓɓe kasem ɓe e jaalleeji goɗɗi ɗii ni. Nde yiinoo du, omo ndaarannoo hono muurtirde ɗum seeɗa caggal ko mo wiinoo mo haɓata e muuɗum kaa mo juulataa ko, nden no neldi toon neɗɗo muuɗum goɗɗo. Kanko Gelaajo omo jooɗinoo Gundaka. Nden no, kanko omo jooɗinoo Gundaka, aywa, Seeku Aamadu neldi to Gundaka to gorko biyeteeɗo Alhaaji Moodi. Alhaaji Moodi du yo denɗi ko kanko Seeku Aamadu. On du inndiraaka amiiru. Jokka Gelaajo wonaa amiiru, Alhaaji Moodi wonaa amiiru. Ka Alhaaji Moodi kañum ka yo jannguɗo, ana tafsiri Qur'aana, ana janngi fiqihi faa timmini. Ndenno ana waawi sardude diina Allah. O neli on jonka huunde fuu ko tawa banngal diina, Alhaji Moodi o sara. Gelaajo haɗata ɗum kañum du, ana heddii tan yo ɓii kaananke mawɗo wonno, ɗum woni Hamboɗeejo Hammadi Paate Yalla. Aywa, hono nde ɓooynoo nde ɗum laati hono ko ɓilli sanne wonande mo kanko Gelaajo o. Ɗum haannike mo ko tawa laamu mo o tawi kunaari ndi fuu, baam makko wiyananno ɗum, ɗum woni Gelaajo, ɗum woni Hamboɗeejo Hammadi Paate Yalla. Kanko Gelaajo o mo wari hannde, Seeku Aamadu immiike waddi diina, keƴaaɗo mum wari ɗo. So won haɓuɓe, ɓe wiyete so wonaa ɓe njaha to ƴeewe ko diina Allah wii. So tawaama ɓe nganaa juulɓe du, ɓe njuulne, ɓe ngona alsilaame en, ɓe naanne e juulde. Aywa, ɗum ɓilli mo sanne. Ndenno, hono kanko ɓii pereejo o, ɗum woni Gelaajo, ɗum torri mo, mo yoppiti kunaari ndi fey. Ndenno, mo yoppiti kunaari ndi, mo eggi. Aywa, o wañi hono waɗde fitina, ɗum woni wolde hakkunde Hamdallahi kañum e kunaari. So yimɓe fuu maayraaɓe mbiya kanko waɗi ɗum en. O wañi du kasen hono yimɓe Segu ɓe. Ndenno, hono waddeede Alhaji Moodi faa laato keƴaaɗo to banngal diina ka, o anndi laamu o ka fuu e junngo mum ni woni. Jokka wiyaaka amiiru tan. Ɗum ne kanko du o wiyaaka. Ndenno kanko o suɓiike huunde wootere, hono eggude e leydi ndi fey so yoppirande Alhaji Moodi. O suɓiike yaade leydi Niger hannde. Fati jokka o yeggita innde kunaari ndi fey. Mo honni toon kunaari, ana noddire kunaari Keyri e ley Niger. Hono kapital ngal ana wiyee Wuro Gelaajo. Ndi ngenndi ka ana toon faa hannde jaati. Toon du woni ko hono Karl Barth, chrétien gooto, hono tuubaaku jaanooɗo Tumbutu gila e duuɓi ɗi mo fernoo kanko Gelaajo ƴiwde kunaari nde. Toon woni ko yiide e makko dawol ngol yaano e muɗum Tumbutu ngol. Tawi mo faa hono Wuro Gelaajo e kunaari Keyri ndi mo honni to Niger toon ndi. Haya, jooni ka en naatan e jaalleñol biyeteengol Fakala. Fakala anni kañum hono ɓaleeri kunaari. Ndenno Fakala ana wonno e hono, Fakala jooni ana hakkunde hono hayreeri Banjagara ndi, kañum e hono maayooji ɗi, maayo ɓaleewo ngo e raneewo ngo. Ɗi ka fof ana cawndi Fakala, ngoɗɗa ɗum sanne. Ndenno hono Fakala wonno jaalleñol ɓurngol fuu famɗude njaanji e famɗude yimɓe heewɓe e ley diina ka. Ndenno, so a ƴeewi Fakala jooni, hono kapital muɗum yo Poromani. Poromani wonno kapital Fakala. Aywa, ndenno hono kamɓe e wii Segu ɓe ngonno fade diina Seeku Aamadu ka warde. Eɓe njoginoo yimɓe heewɓe sanne, fulɓe jannguɓe diina. Ndenno ka ɗum laatiima hono galleeji moodibaaɓe kaarɗi sanne, hono taweteeɗi faa ngaɗi gaawaare ɓurde e hono sardude dewtere nde, maa hono ndaarde woɓɓe ɓe fuu tinnoo naatta e diina. Ko ɓuri heewde fuu so wiyaama galle moodibaaɓe tan, ɓee tan jeyi hono jannde, ɓee tan woni anndiraaɓe hono diina. Woɓɓe noddataake fewde e hono diina ka, ndenno a tawan du yawaareeji goɗɗi ana ngaɗi e dow muɗum en. Ndenno, non wonno no Fakala worrunoo e ley hono taariki mo min njogii ono wiiri ni, fati Seeku Aamadu warde. So Seeku Aamadu nde hawnoo Nukuma nde, nden woni ko jokka nde joƴƴinta jaalleñi ɗi fuu nde, nden woni ko Seeku Aamadu joƴƴini toon amiiru muɗum arandeejo. Amiiru arande o ana wiyee Alfa Samba Fuuta. Kanko laaminoo Fakalaari ndi arande arande e ley diina ka. Kanko woni toon keƴaaɗo diina ka banngal soldaseeɓe, kanko woni keƴaaɗo muɗum banngal golleeji forba suudu baaba, kanko woni toon du hono laamiiɗo qaadi o, qaadi o ana saranno ka e wii makko saranno. Hono caggal makko kanko, Alfa Baalobo Bookari, kañum loomtii mo, kañum laamike e Fakalaari ndi, faa nde diina ka warata faa immoo nde, fuu tawi Baalobo kañum woni amiiri Fakalaari ndi, caggal Alfa Samba Fuuta. Aywa, jooni ka hono jaañelol biyeteengol Gimballa. Gimballa ana noddiree du Nabbe e Duuɗe. Ndenno Gimballa ana wonno, Gimballa hono so a ƴeewi leyɗe ɗe rentinta, yo Fittuga, Farimake e Hawsa Kattawal. Ndenno Gimballa jogoranooma hono yo jaalleñol tiiɗungol kabaaru sanne, faa hono jogalal muɗum naawiri no diina ka, batte hono Moosinkooɓe ana ngonnoo toon, kañum e hono pelle burdaaɓe, konuuji burdaaɓe ana ngonnoo toon sanne sanne. Aywa, ndenno ɓe caliima wakkati gooto hono jaɓude laamu fulɓe wadduɓe diina, faa tawee eɓe jaɓanaade wii mumen. Sabi ko ɓe ɓuri ƴeewde fuu, ɓe ƴeewata hono ko ɗum diina Alla ko de, ɓe ƴeewan hono ɓe mbiyan laamu fulɓe, noon ɓe noddiranno ɗum kamɓe burdaaɓe ɓe, kañum e Moosinkooɓe ɓe. Ndenno fulɓe ɓe ko ɓe ɓuri fuu salanaade ɗum en, hono laamagol kesol garngol biyngol gure konne, geelle ngaɗe, tawee nde yiyaa fuu yimɓe ngon hen, ko wanaa jeyaaɗo fuu yo egga hoɗaajo, walaa fuu ɗo jeyaa, Walaa fof baawɗo wiide nokku maa ne njeyaami. Sanaa ɗo pinmi tan woodi. Sabi neɗɗo ana waasa yiide ɗo fini ɗo faa hoore mum rawna. Ɓe mbii ɓe njaɓaay hono geelle ngaɗe yimɓe njooɗo ley hen o ka, kamɓe Burdaaɓe ɓe, kañum e Moosinkooɓe, tawanooɓe ana ngaɗi occupé feccere wootere Gimballa nde fuu, kamɓe ka ɓe callinoke ɗum. Ndenno, hono ɓe peccii du hono Gimballaari ndi, kamɓe e Burdaaɓe ɓe, kañum e Moosinkooɓe ɓe. Ndenno faa Aamadu Alfa ka Kuujaajo, kañum wonno amiiru arande Farimake, kañum e hoore muɗum ka dogiino yaade Sokoto, caggal ko mo muurtiri diina ka ko. Loomtiɗo mo toon nden yo Seeku Saydu, on e hoore muɗum ittaama e laamu, nde yiyano hono nanndi puɗɗuɗo jambitaade diina ka, faa tawde e hono yimɓe Farimake muurtunooɓe fewde e diina ka. Loomtiɗo mo kanko yo Bookari Moodi. Ndenno, Boori Goral, kañum wonno amiiru Fittuga, e Samburu Koolaaɗo, on kañum wonno kaananke Hawsa Kattawal. Ndenno, kamɓe ɗiɗon ka fuu ɓe keddinoke e wolde Burdaaɓe, nde Fulɓe e Burdaaɓe kaɓunoo, wiyeteende Tooya. Haamidu Seeku ɓii Seeku Aamadu, kañum woni hono kalfinanooɗo nokku biyeteeɗo Gundam. Ndenno, Gimbalaari ndi yo leydi mawndi wonno, faa Hamdallaahi walaano toon keƴaaɗo gooto tan. Eɓe jogii e ley hono gure Gimballa goɗɗe mawɗe, mawɗe, mawɗe ɗe fuu, hono yimɓe. Nokku fuu ɗo tawa Burdaaɓe ana ndaara, ana keewi fuu, a tawa eɓe jogii heƴaaɓe ɗiɗon, daraniiɗo diina e daraniiɗo waajaade diina ka tan, e daraniiɗo hono laamu o jooni ka, laamaade yimɓe ɓe e anndude yalla hoto konne en ƴiwrata. Ndenno ɗum ɗati ɗiɗi wonno. Sariya, hono taƴo sariya, hono juge en ngori hannde ni, e laamiiɗo jokka hono neɗɗo gotanaaɗo so laami hono maire worri ni. Ndenno ɓe ngollidanno. Hono caggal jaalleñi joyi ɗi kiisiɗen joonin ɗi, en kaali mbiɗen jaalleñi ɗiɗi goɗɗi ana ngoodi toon. Ka ɗinno ɗi nganaano kanji ka hono jaañel ɗi kiisiɗen jooni ɗi. Kanji ka Hamdallaahi ronki fey faa tawe neɗɗo muɗum jaati immoto wona ɗon, tawe kañum laami, ɓe ndonki e ɗi jaañeli ɗiɗi. Ɗum woni Tumbutu, kañum e Jelgooji. Tumbutu tafo. Tumbutu ana noddiree Funeere Jenne. Ɗum ngalluure mawnde banngal diina. Ndenno Tumbutu, nde njiiɗaa fuu semmbe sugulla maɓɓe fuu, yo hono dammbe ngeenndi maɓɓe ndi, gila e arannde, gila nde diina naatannoo he seeɗa caggal ko Rasuulu sallallaahu alayhi wa sallam ƴaɓɓi, faa yotti nde Seeku Amadu warata nde, nde njiiɗaa fuu ana wiyee wuro diina e juulɓe, noon Tumbutu wiyetee. Hono kaananke maɓɓe mo Seeku Amadu hawri zamaanu arannde arannde biyeteeɗo Usmaan. Aywa, kanko o jaɓiino bayƴande nelaaɗo Seeku Amadu Tumbutu to biyeteeɗo Alhajji Moodi Saydu. Nenno on diina ka nelino ɗum toon, yaadi e konuuji du, yaade nanngoyde wuro Tumbutu ngo hitaande 1826. Hono konuuji ɗi mo yaadi toon ɗi, kañum en du njaɓi ko mo bayɗi kanko kaananke Usmaan, kaananke Tumbutu nden o, ko mo bayɗi ko, Seeku Amadu wi ɓe njaɓa pati ɓe njaɓa haɓude e makko. Ndenno, caggal hono kaw 1828 Ndukkawe o, e nde wonno Fulɓe kaɓi toon, Fulɓe kawi toon Burdaaɓe to Ndukkawoy to. Ndenno, aywa, e Fulɓe ɓe kaɓi toon Burdaaɓe ɓe ka, Burdaaɓe ɓe calike naatude e laamu Fulɓe o. Ndenno Seeku Amadu faami wiide hono fo o heɓa wiyande Tumbutu, so wonaa tawi omo hawa Burdaaɓe ɓe, sabi Burdaaɓe ɓe du ngontu. Ndenno Burdaaɓe ɓe, kañum en ngonno hono tayre jama ɓurnde fuu tiiɗande Hamdallaahi faa tawe ana wiyana Tumbutu. Sabi hakkunde Hamdallaahi e Tumbutu, faa naatude ley Tumbutu, fuu ɓe ngon, kamɓe ne ɓe calanii Fulɓe sanne. Ndenno, hono hawde ɓe faa tawe jokka fay huunde falaaki hakkunde Hamdallaahi e Tumbutu, Fulɓe ne ngari fuu naarran Tumbutu ko, ɗum laati hono tiiɗalla mawɗo. Denɗiraaɓe ɗiɗon Seeku Amadu, ɗum woni Alhajji Moodi e Boori Goral, kamɓe ɗiɗon ɓe njoƴƴinaama to Tumbutu to. Gooto o waɗa hono kaananke civil, ɗum woni hono laamiiɗo, laamoriiɗo dewtere, baajotooɗo, caroowo. Goɗɗo o nelaama toon yo gouverneur militaire, kanko laami hono konuuji ɗi to Tumbutu to. Ka batte hono no tiiɗalla hakkunde Fulɓe ɓe e Burdaaɓe ɓe foti naawde ni, kamɓe ɗiɗon ɓe fuu ɓe ndonki gollude to Tumbutu to. Lewru fuu so ɓe neldi rapport maɓɓe warde, ɗum woni ɗereeji hono no ɓe ngolliri e lewru ndu. Semmbe hono ko ɓe mbiyata heen ko fuu, yo tiiɗalla tan ko ɓe njii e gollididde e Burdaaɓe ɓe, yo joom en annde wonno jaati ka, ana mbañi hono Fulɓe wiyee kañum en mbiyanta Tumbutu. Sanaa ɗum hono laamu jeyaaɗo Tumbutu jaati o, Kuntankooɓe heen e woɓɓe fuu nganaano hono salaniiɓe laamu Hamdallaahi o. Aywa, hono kanko Usmaan o, ɗum woni kaananke bayƴannooɗo Seeku Amadu o, nde wonno o yii jooni ka yoga Burdaaɓe ɓe fuu caliki laamu Hamdallaahi o nde, Kanko du o wirfiti e maɓɓe, o yalti e ko o baynoo ko fey. Ndennoo, Hamdallaay o jammbitike ɗum kanko kaananke Usman o. O jammbitike Hamdallaay faa o neldi hono e pelle konuuji, ɓen kawyiino hono yimɓe Hamdallaay nokku biyeteeɗo Diire hitaande 1833. Ndennoo, no mbiyen o murtiri hono kaanankooɓe Seeku Aamadu neldi Tummbutu ɓe, faa ɓen galleeji ɗi ngoni e mum ɗi kela. Ndennoo, laamɗo reeniiɓe laatike heedode hakkunde maɓɓe e konne en, ɓe fuu no ɓe ngarti Hamdallaay eɓe ndeeni. Kaa Hamdallaay neldi konu, haɓi e makko kanko Usman du konu mo o moƴƴinnoo Tummbutu to, semmbe muɗum fuu yo burdaaɓe. Konu Seeku Aamadu o hawi konu makko o Diire, faa nanngi mo kanko hono kaananke Usman ngonnooɗo Tummbutu o, naɓi mo to Hamdallaay to o kaɓɓiiɗo hitaande 1833. Ndennoo, nden darnde woni hono ko fulɓe ɓe teeti hono armaaɓe ɓe, hono yoga e jawle muɗum en, hono no ɓe teetirnoo ɓen to Jenne to ni, gaa du, ga Tummbutu gaa du, non woni no ɓe ittiri hono laamu armaaɓe gaɗɗo ton hono qarnuuji ɗiɗi, ɗum woni duuɓi 200 e feccere, qarnuuji ɗiɗi e feccere, duuɓi 200 e duuɓi 50, ɗum woni ko armaaɓe ɓe ƴiwɓe e yimɓe Maroc ngarnoo ana laami Tummbutu. Hono jokka yimɓe wonɓe e burguuri ndi e ɓadaale muɗum fuu nani armaaɓe kawaama Jenne, kawaama Tummbutu. Ndennoo laamu fulɓe jooɗiiɗo Hamdallaay, garduɗo e diina, sardude dewtere e gollude suudu baaba o, ɓe mbii heɓii semmbe faa jooni ka mo naata e diina ka fuu, a naatiran hen batte, a bayɗi, a tuubi, hakkille ma jaati yiiti, ɓernde ma yiiti Alla, a tuubi. So ɗum naannaay ma hen du, a naatiran hen batte, a huldi wonki maaɗa, ma a huli jawdi maaɗa, ma a huli yimɓe ma nannge. Ndennoo, nden woni ko Hamdallaahi waɗi, hono jooni ka politique de sédentarisation. Jokka ɗum woni hono honnude yimɓe ngona nokku. So a tawi burdaaɓe ana jogii wuro mum en, tawe ngoo ka wuro burdaaɓe ana hoɗi, wakkati fuu e ley hitaande mo ngarɗa, tawi won yimɓe ngonɓe ɗo. Ko wonaa hono yimɓe fuu ñiiɓa buguuji muɗum en dabbunde, so ceeɗu warii tawi fay gooto walaa ɗo. No wornoo arande ni. Ndennoo, Seeku Aamadu itti ɗum, waɗi gure, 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 gure ñiiɓaaɗe, so njoƴƴinaa, ɗee ka pati egga fey. Ndennoo, hono kamɓe burdaaɓe ɓe, jaka faa hannde ɓe bayƴaali. Hono mbiruɗen ni, ɓe ngari, ɓe njuhi fulɓe ɓe, ɓe kawi ɗum en Tooya hitaande 1840. Ndennoo, ɓe itti laamu fulɓe o e Tummbutu, laamu mo fulɓe keɓunoo wakkati nde kawnooɓe arande o. Ndennoo, jooni ka, fulɓe ɓe ana laami hono burguuri ndi fuu, ƴiwde Tummbutu, ƴiwde Jenne yaade Tummbutu, kaa to Tummbutu to ɓe ndonkini heɓude hono joƴƴinde laamu maɓɓe, tawi burdaaɓe ɓe ngarata hono tooñude ɓe, ma samminde laamu maɓɓe o. Ndennoo ɓe pii dabare. Ɓe kaaldi jooni ka hono ko wiyetee négociation. Kamɓe e Tummbutu, ɓe kaaldi haala négociation. Hono ɓe ngaɗiri, ɓe mbii jooni, burdaaɓe ɓe ni ko mbañi tan, hono tawee fulɓe ittaaɓe Maasina, kañum en ngadda faa lammine Tummbutu to. Taweede yo joom en annde, yo haafise aalime en fuu. Kaa, so tawii nii tan foti, ko timminta baasi o, Hamdallaay ana waawi suɓaade e ley ɓiɓɓe Tummbutu jannguɓe ɓe, sabi Tummbutu du wonno nden, hono yimɓe jannguɓe faa kuɓindii diina ka, ana mbaawi sardude dewtere Alla e hadiisa Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ɓe cuɓoo hen hono ɓe ɓe lamminta tawee Tummbutu to njeyaa. Ndennoo burdaaɓe mbii njaɓii. So nii tawaama e hono jannguɓe Tummbutu ɓe, ɓe Seeku Aamadu suɓii, so wii kañum woni heƴaaɓe muuɗum, ɓe ngolla ko heƴaaɓe makko ɓe o waddi ɓe ngollannoo ko fuu, ɓernde maɓɓe ɓuuɓi. Kaa o on hono Hamdallaay to ɓen itta warde faa ngona ɗon, aywa, ɗum ka kamɓe du ɓe njaɓaay on golle. Ndennoo, non woni no ɓe ciññiniri talkuru, so hono heƴaaɓe diina ka ɓe fuu ittee e ley hono soŋaaɓe ɓe jaati e kohe mum en, aywa, Hamdallaay no kañum suɓotonooɓe. Ndennoo, non hono Hamdallaay faa yotto hono lampo ko hawrintinte e nokkuuje ɗe fuu, so wadde Hamdallaay hitaande fuu ko, ɗum ka fuu to Tummbutu to, soŋaaɓe ɓe jaati e kohe mum en wonno nanngannooɓe lampo ngo, ndennoo so nelda yaade. Hamdallaay ka ŋooti nelde neɗɗo fay gooto, sanaa taw neɗɗo johoowo nanngoyde hono talki ko heƴaaɓe diina ka wonɓe toon ɓe cari faa wartira talki ɗi Hamdallaay. Ndennoo, hono ngeenndi Tummbutu ndi woni jooni ka ngeenndi jaɓanndi Hamdallaay on nokku, eɓe ngollidira non. Ndennoo, so en paami jooni hono no kaalirɗen jonni fuu, ɗum woni Tummbutu wonno e jaalleñi Hamdallaay keeñe. Kaa Tummbutu waaldaano e hono jaalleñi ɗi Hamdallaay jaati wari so tilsini joomum en, sanaa njaɓon ko min ngaddi ko. So joomum en njaɓa, heƴaaɓe amen du anni, kañum en mbiyanta on ɗo, kañum en carata, kañum en laami. Tummbutu wanaa ɗum woni ko heɓaaka mbiɗen so talkuru siññina hakkunde maɓɓe. Hay jooni ka ndennoo ƴeewen hono laamu Jelgooji o. Jelgooji yo nokku mo diina ka wiyananno kañum du hono Tummbutu ni. Ka Jelgooji ana won e hannde ɗo wiyetee Burkina Faso. Nden no ana heerondirno e hono tubal Moosinkooɓe ngonnongal nokku biyeteeɗo Yaatenga. Hono yoga maɓɓe fuu no yo Fulɓe tawaaɓe periino ƴiwde Maasina, kañum e Kunaari, e qarnu 1811. Woni ko galleeji keewɗi ndogi, hono caggal yolbere, ɗum woni hono yooro, ma caggal hono ko tawa golewole ngaɗi, cuuɗi baa maɓɓe kawaama, so ɓe kooti hoɗoyde, hoɗoyde. Jooni ka e ngol eggugol woni ko Yaatenga hono heɓi Fulɓe. Sana ɗo yoga maɓɓe fuu Maasina e Kunaari woni ko ƴiwi. Ndenno, kamɓe du laamu maɓɓe o ana fecci hakkunde tube tati mawɗe, hono tubal biyeteengal Jibo, tubal Barabule, e tubal Tongo Maayel. Ndenno ɗe tube tati fuu no ana njarri laamu diina Alla ka ga Hamdallahi ga, ka hoɗo woni Fulɓe wonɓe hen ɓe, kamɓe woni ɓe njarraaki. Ɗon woni ɗo hawni sanne ɗo. Woɓɓe ɓe Moosinkooɓe ɓe, kamɓe ɓe njarri diina ka yo laamu mawɗo non ga Hamdallahi ga, faa eɓe njoɓana ɗum haddi hitaande fuu ɓe njoɓan batte, ɓe njaɓa e tuubude. Ka Fulɓe wonɓe toon ɓe njoɓata, njaɓa e tuubude. Ndenno hono fitna lontondiral to Barbule to lontondiral laamu, neɗɗo gooto kaananke o maayi, lontondiral makko fecci hono ɓiɓɓe makko ɓe. Ndenno diina ka anndi heɓi semmbe. Sabi ɓe pecci, diina ka ana waawi warde hippooɓe. Ndenno non woni no diina ka du wiiri heɓi jooni ka occasion no naatira Jelgooji. Nden woni ko ɓe neldi toon Alhaji Saydu yaadi e konu mawɗo faa yaha yalla ana nanngoya hono kaananke maɓɓe gonɗo toon biyeteeɗo Amadou Alika. Hono nelaaɗo Hamdallahi o, nde o yaano ɗo tawi Jelgooji ana tiiɗi kabaaru sanne. Ɓe kaɓi du, ndenno o tawi Jelgooji, aywa, konu maɓɓe o waawata ɗum nii. Ndenno Jelgooji, Jelgoojinkooɓe ɓe mbari ko heewi e konu mo o yaadi toon, kanko Alhaji Saydu. Ndenno hono daɗuɗo hen arɗo Jibo o, kañum woni hono ndaarɗo mballigu, hono Mooganaaba, ɗum woni kaananke Moosinkooɓe nden o biyeteeɗo Naaba Tote Balbo. Ɗum woni hitaande 1850. Faa tawee kanko du o ndaari faaba mum e muuɗum. Haɓude e Hamdallahi kanko mo Fulɓe ɓe acci e toon ɓe, Fulɓe toon ɓe. Haya, kanko kaananke Moosinkooɓe o, mo nooti noddaandu ndu. Mo walli ɓen du haɓaade banngal hono diina ka. O walli diina ka dow Jelgooji. Aywa, faa jooni ka yimɓe fuu mbii hono kabaaru laamu toon o waylitike. Sabi hono kaananke Moosinkooɓe wallata hono Fulɓe ƴiwɓe Hamdallahi warde haɓude e Fulɓe jooɗinooɓe to maɓɓe to Yaatenga e hoore muuɗum. Faa ɓen kawi, faa ɓen wii muuɗum en wara faa naata e Jelgooji. Ndenno ka Moosinkooɓe mbii ana jogii condition gooto, ɗum woni eɓe jogii huunde wootere nde ɓe kaalana Hamdallahi ka. So goonga. Ɓe mbii aywa ɓe nganaa hono jaɓooɓe juulude. Kono eɓe keddoo yoɓude hono hitaande fuu ko wiyetee ɓe njoɓa, batte tan ɓe nganaa alsilaame, ɓe njaɓa e naatde diina. Hono kamɓe Fulɓe Jelgooji ɓe, ɓe cuɓiima indépendance maɓɓe. Ndenno ɓe jaɓaayi hono diina ka waɗa ɓe dominé, ɗum woni wiyana ɓe. Aywa, ɓe njaɓaali du hono Yaatenga Fulɓe muuɗum ɓe mbiyana ɓe kamɓe Moosinkooɓe ka, ɗum ka fuu ɓe njaɓaali. Aywa, kamɓe ne, so a ƴeewi hono Fulɓe Yaatenga ɓe e Fulɓe Maasina ɓe, ɓe fuu e ƴiwdi ngootiri ɓe njeyaa. Sabi en kaali ɓe perno ni batte hono yolbere ma golowole, ɗum naɓunooɓe toon. Aywa, ndenno ɓe mbii jooni ɓe celan e Moosinkooɓe, kamɓe Fulɓe Jelgooji ɓe, ɓe ngartondira e Fulɓe Maasina ɓe, ɓe njaɓa diina ka, ɗum ɓurani ɓe tawee ɓen ana njoɓa toon haddi, kamɓe ne ɓe njoɓata haddi ndi ɓe njuulata. Non woni no ɓe tuubiri, ndenno ɓe naati ɓe fuu e diina Alla ka, hitaande 1826. Aywa, ndenno hono diina ka, so a ƴeewi, ɓeydorike sanne nde Jelgooji naatno e muuɗum nde. Ndenno Jelgooji ndaarino caggal e ley laamu Amadou Amadou. Nde Amadou Amadou lamminanoo nde, ɗum woni jooni ka faa taani Seeku Amadou. Toon ɓe ndaarino hono saltaade faa ɓe njalta e diina ka, hono ɓe naatirnoo ni. Ndenno ɓe ngaɗi duuɓi 28, wii Seeku Amadou ɗi fuu e diina ka, e duuɓi 7 Amadou Seeku ɗi. Nde Amadou Amadou laaminoo nde, ndenno ɓe mbii ɓe njaɓaayi Amadou Amadou mo duuɓi 20 laamooɓe. Aywa, ndenno toon no wonaa to ngonɗen hannde, jokka tan en cifotonooɓe no Jelgooji worri, e ko naanni ɗum e diina ka, e ko salinoo heen, e ko nanndi e muuɗum. Ndenno ɗi woni hono jaalleñi jeɗɗi, ɗi wii Hamdallahi doganno e muuɗum keeñe. Hono jaalleñi joyi ɗi ni, ɗi ka hono Hamdallahi jaati heƴaaɓe muuɗum ngoni to, kañum en njooɗinoo to. Ɗi jaalleñi mi miccintina on ɗi faa hannde, ɗum woni Maasina, ɗum woni Jenneeri, ɗum woni Kunaari, ɗum woni Fakala, ɗum woni Gimballa. Ɗi ngoni joyi ɗi Hamdallahi joginoo to heƴaaɓe mum ɗiɗon. Caroowo, carodoo dewtere Qur'aana e kaananke laamiiɗo yimɓe ɓe fuu. Hono jaalleñi ɗiɗi ɗi wii maɓɓe wonno e mum de ka keƴaaɗo maɓɓe ronki jooɗaade toon, ɗum woni Tumbutu e Jelgooji. Aywa, ɗo Sama Seeku waɗana en no powtiren seeɗa fadi meɗen wartude e kedde taarih o. Taññoral Mustafa ɓuri ɓadaade ilaahi nnaasi korosin Muhammada. Bi jaahi sayyidil arabi, nabiyullahi zul adabi, e jam ya kaasi wal kurabi, e darngal ñande kulaluuji. Ndenno, hono ko kaalɗen jooni jaalleñi ɗi ko fuu, nde Seeku Aamadu laamino keeñen Hamdallahi nde, e ley hono worɓe haafisi aalimi en wonɓe e batu mawɗo ɓe, wakkati fuu eɓe maniranno gorko gooto batte hono welde makko hakkille e miccitaade makko ɗiɗo jaalleñi fuu, hono siiji yimɓe wonɓe e mum, hono e joom en annde wonɓe e muɗum, ɗum woni jannguɓe sanne so laati haafisi aalimi en, hono joom en jawle jeyɓe leydi innde annde wonɓe toon, kañum e hono joom en konuuji mawɗi ngonɓe toon. Ndenno ɗum fuu omo anndi ɗum sanne. O woni Bureyma Kaliilu, hono gorko mawɗo Kongolo gonnooɗo e batu mawɗo jaanɗo, kanko wonno jaanɗo arandeejo ley heen. Caggal muɗum jaawanɓe ɗiɗon woɓɓe naatino e batu mawɗo, ɗum woni batu ɓamoowo hono décision ŋaaji fuu gaɗeteeɗi hakkunde Tumbutu e Jenne. Ndenno kanko Bureyma Kaliilu o, Seeku Aamadu nde naannoo mo e batu o nde, aywa, won wiiɓe hono omo lanndoo. Huunde fuu ko wiyaa hono so haalaama, so o faamaayi fuu omo lanndoo. Yimɓe heewɓe mbii yalla ana gasa e ley hono diina ka jooni jooni fuu lanndina. Ndenno Seeku Aamadu wii, neɗɗo fuu mo lamndataako fuu heɓataa faamu. Ndenno hono batu mawɗo, o laatinoke neɗɗo manaaɗo sanne pinal ley heen, neɗɗo kokkoowo hono hakkille ley heen sanne, sabi kanko ɓe mbii omo waɗanno hono jonction, ɗum woni hono ƴeewde no yaadinirta diina e tawaangal. So tawii ni hono banngal hono dewtere nde ka ɓe njokki, njokki, njokki sariya mum o faa ɓe tiiɗtoraama, ɓe ndonki heɓude heen fuu laawol. Ɓe ƴeewa yalla to tawaangal to so won ko woni toon, tawee luttataa dewtere Alla nde, ka ana waawi ittude ɓe e ndee ɗo ɓillaare. Kanko Bureyma Kaliilu, o biltirii noon hono batu mawɗo Hamdallahi ko heewi keeñen nde diina Alla ka woodunoo nde. Ndenno hono Alfa Nun Ɗaahiru, kañum e hoore muɗum du manaama sanne, hono huunde fuu ko hoƴi ɓe e ley honno ɓe kaaldirta nii. So wiyaama dañen naatɗo beembal dewte ngal faa wadda dewtere ƴeeweteende yalla ko ɗum sariya wii e muuɗum. Ɗo dewtere nde waddetee fuu tawan o miccitiike ko sariya wii heen, e ɗo ɗum winndi, so ɗum hadiisa noon, e ɗo ɗum woni e soorte, ɗo ɗum woni e suura, ɗo ɗum woni e Qur'aana, fuu tawa o miccitike. Aywa, ndenno Alfa Nun Ɗaahiru manaama sanne hono yaawde miccitaade huunde fuu ko haajanoo lamndeede, ko ittetee e dewte, faa nde huunde jiiɓoriiɓe fuu. Aywa, dañan mbiiɗo fadi mon naatude beembal dewte, Alfa Nun anni jooɗi lamndee mo. Ndenno sanaa kanko o wiya o miccitataako, nden woni ko beembal dewte ngal naatetenoo so dewte ɗe njaltinee. Ndenno Bureyma Kaliilu du huunde fuu ko tawa hono to dewte to ka laatiima ana tiiɗani ɓe ɓillitaade faa tawee eɓe keɓa waɗde ko moƴƴi e nokku o. Kanko ƴeewanannooɓe e ley neesu o, ko ɗum woni hono ko tawaangal ngal waɗannoo keeñe, ko tawa bonnataa diina hannde ka. Ndenno so ɓe fuu ɓe njii ɗo ka aayaaji Qur'aana ɗe e hadisaaji ɗe fuu njeddondira e muuɗum, ɓe njokka ɗum ana biltannooɓe sanne. Ndenno dabare du, Seeku Aamadu ana noddannoo mo o laatoo dawronoowo ɗum, fadi hono batu mawɗo warde, ana lanndoo mo dow ko heewi fadi batu mawɗo warde. Sabi kanko Bureyma Kaliilu nde wonnoo kanko du o jannguɗo, o haafisi, o aalime, o jaawanɗo, ko ɓuri heewde e hono dabareeji makko ɗi fuu, a tawanno dabare nde dewtere waawaa waylitidde. A tawan o tindinan joomum de, hono ana waara e hono ko dewtere wii ko, tawi ana ɓillita joomum du e hono alhaali mo woni e muuɗum o. Ndenno ɗum waɗi so ɓe mbiyannoo mo, kanko woni hono jewtinoowo batu mawɗo. Aywa, jooni, hannde en ɗalan ɗon. Hannde en ɗalan ɗon taariki Hamdallahi o. E so Allah holli en jamma alkamisaare waroore hono hannde, ɓamten ne ɗo njoppuɗen ne hannde ɗo. Ndenno, So en ɓamtii ɗo njoppuɗen hannde ɗo fuu, nden ka so Allah jaɓii, so en ɓamtii ɗo njoppuɗen hannde ɗo fuu, so Allah jaɓii, nenno e ɗo njoppuɗen hannde de, fam miccintina on kasen, en cifike hono jaalliñi ɗi. No Hamdallahi worunoo capital keeñe, ɗum ɓamtaten so Allah holli en yontere waroore nde. Oɗon anndi diina ka Hamdallahi wonnoo capital muuɗum. Nenno en cifiima yoga e ko no Hamdallahi worunoo. Ndenno ko ɗum saabi so Hamdallahi waɗa capital, en kaalan ɗum. Ndenno so en kaali ko saabi so Hamdallahi waɗa capital, en kaalan du hono no yimɓe ɓe ngorunoo ton. Ndenno kaalen haala hono Seeku Aamadu galle muuɗum no waano, e kañum e ɗo batu mawɗo o batannooɗo no waano, e kañum e misiide mawnde Hamdallahi nde nde worrunoo. Ndenno kaalen du kasen hono ngeenndi Hamdallahi ndi wuro ngo jaati, hono ngo waano. Ndenno ɗum fuu so Allah jaɓii ɗemle meɗen njottoto ɗum yontere waroore nde faa yotto hono Hamdallahi jaati e wuro muuɗum ngo, hono no siiji ɗi fuu ngorunno e ley muuɗum. Ndenno ɗum fuu eɗen miili yottaade ɗum, inchallahu, so Allah jaɓii jaabiima. Aywa, ndenno ɗo njoppuɗen Taariki Tabital hannde. Jooni min njowtii sanne, sanne, sanne e Jeynaba Paate Koyta. Aywa, aɗa anndi kanko woni hono taani Burema Kalilu mo kaalanɗen haala mum jooni o. Nulaaɓe suɓaaɓe fuu kooti to laakira to ani njomti, e ɗen ni njokki ga komti, eɗen ƴeeɓe farillaaji. So moƴƴo yiyaama fuu ɗurte, so ɓeltike jonde fuu ño'ete. Mo njiiɗaa fuu ne ɓuri joote, sina na ñayre mbonkaaji. Njiyon waliyaaɓe heetiiɓe, so kunti zamaanu ñoofiiɓe. Mbiyon ɓe ka yo haahaaɓe, onon ngoni marɓe hiilaaji. Mi anndaa ne ko ɗum nafata, sina ɓeydande on hersa. So on njiyataa ɓe on keɓataa, to booli kañum ne ila maali. Gorel an ne ko cuŋliriɗa, ko joom ma waddi njankiriɗa. Yo ɗum saabi so ngurtirɗa, ñaw ma walaa safaareeji. Ñaw ma sellata abada, sina ñande wonki maaɗa foda. Difeede maaɗa aɗa wooda, fa maaya mayde hersaaji. A jokki e ñoore fa a soli, a yaagorota ko faye wali. Mi taññoro suudu maaɗa heli, a rondiki Allah zabuuji. Nde njiyaɗaa fuu a ŋorniiɗo, yo an woni gorko tookaaɗo. Ɗo njaaɗaa fuu a biɗotooɗo e irtude ma ayibeeji. So ni a heñaaki wirfaade, ndardude Laamɗo yaafeede, a tuukondiri e halkaade, mi haaldali ɗum muraaduuji. Mi ndardii Laamɗo laamiiɗo, kañum woni baawɗo cawriiɗo. Yo waɗa kam mi neɗɗo jaafaaɗo e denndaangal zunubaaji. Bi jaahika sayyidi rusuli, nabiyullahi zul fadli. Keƴa min ko julɓe cuusaali, mi hulti toon ayibeeji. Bi jaahi sayyidil arabi, nabiyullahi zul adabi. E jam ya kaasi wal kurabi, e darngal ñande kulalooji. Da'awtuka ya sami'u lana, jidni ya mujibu lana. Bi jaahi Muhammadun lamina, yo nannam ley jinaanuuji. Hoɗorde wiyaande alijanna, nde Laamɗo tagaali faa bonna. Wonande tabiiɓe ga sunna, so annditira haqiiqaaji. Seniinde so laaɓi daalaaje, suɓaande so toowi soorooje, nde dambuɗe mum yo tonkeeje, nde daɗɗulle mum hariireeji. Sukaaɓe jokkolɓe seyniiɓe, ɓe keewaa duuɓi moy ŋarɓe. Nde njiiɗaa fuu ɓe moosooɓe, sabil eɓe moƴƴi miilooji. Walaa miiloowo naaweede, mi haalali haala dandinde. Walaa cuŋlirɗo hemmayde, so laatoo bonɗo miilooji. Mo njiiɗaa fuu yo ceyniiɗo, jogiiɗo ko woodi gaariiɗo. Walaa waga gooto cawndiiɗo, tefoowo e goɗɗo nguureeji. Ɗo njaaɗaa fuu yo waadiije, ɓiraaɗam ni e njuumriiji. Ɗo njaaɓɗaa fuu yo kaŋŋeeji, yo ɗum woni zaati neemaaji. Nde nanɗaa fuu ani uura, misko kañum ne kaafuura. Ɗo ƴeewɗaa fuu yo annoora, no taskoroɗaa hawaaluuji. Eɗen cori ɗowde ala arasi, eɗen koɗi ngenndi Firidawsi. Abada en miilataa baasi, sinaa jam tan ne neemaaji. A yiyataa gooto gaño maaɗa, mo njiiɗaa fuu yo giɗo maaɗa. A hawri e jooma war jooɗa, a rewri e joom tageefuuji. Joomum moƴƴo miɗo ndaarde, toliiɗo ma waasataa heɓde. Gilla ga duniya ga yidde, mo ardinɗaa tageefuuji. Nulaaɗo mo Laamɗo waɗi hoore, so hokki nulaaɓe fuu fooyre. Walaa fuu jiiɗo nanndoore, nulaaɗo e ley tageefuuji. Yo an woni hoore arabiyu, mi haalale haala jammiyu. Yo an heɓi darnde madaniyu, so dartinɗaa safullaaji.